Assalamu aleykum jama on, ko min Jamila, présidente association des personnes de petite taille, yimɓe ɓe anndirta ko min juutuɓe haa awa. En même temps ko min membre de la Fédération sénégalaise des associations des personnes handicapées Sénégal. On ɗon fédération no jukki association ji ɗin fop. Aussi ko mi animatrice, ko mi présentatrice télé, ko mi actrice. Awa, hiɗon anndi fow, so on yiɗi kala ko yiɗɗon anndude e Jamila e programme ji ɗi men waɗata, heɗoɗee men e RFI Fulɓe. Awa, on njaaraama.